Assalamu aleykum. Min ko Ceerno Mamoudou. Est-ce que gosagol no bonnay suumaye? Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko musiɓɓe men kadi lanndi ko yowondiri e ndu lewru suumaye ɗo, wondema ko honɗum woni ñaawoore gosagol e lewru suumaye. Hiɗen wiya gosagol alaa ella. Kono noon na yo on tigi fantin gosagol ngol, haa ɗum adda yo goɗɗum ngo feƴƴu ka daande makko. Si wonaa ɗum, neɗɗo on maa julɗo on no yamira gosagol e waqutu bee waqutu. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si naa no fii sonjugol en nun, ɓe yamirayno en tuma salligotoɗen wo yen goso, maa tuma juuleten wo yen goso. Haray gosagol ngol kadi ko sunna, haray gosagol bonnataa ko wi'eten korka. Kono noon haray gosotooɗo on ko yo wattan iila hara o ɓennaali. Haray noon gosagol ngol no sella gosoragol lekkoy, no sella gosoragol kadi ko wi'eten kon part, haray ella alaa e muɗum fii gosagol ngol. Woni ko bimbi, woni ko ñalorma, woni ko kiikiiɗe, ko woni tun haray ko fantingol ngol haɗa. Haray ko ɗum ɗon mi anndi ka masala. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.